Ko honɗum woni pulaaku? Bi weeti en yii no winndii ka tiitoonde ɗoo pulaaku, kono no gasa no e men ɓe humpitaaki ko honɗum woni pulaaku. Kono non mo ndaarii moƴƴa yewtere nden, o yi'ay e nder pulaaku, himo anndi ko fii pullo wonaa yewteede. Woɓɓe wi'a ɗum ko kala ko humondiri e miccaaku, minna ɗum philosophie, e kala ko humondiri e cosaane, minna ɗum culture, neɗɗo pullo on. Woni non ka ka huuwondire makko kanko e goɗɗo goo, woni ka ka huuwondiral makko kanko e wonɓe ɓen tigi fulɓe ɗon ka nder musidal. Kala ko yaadi e ɗum ɗon no jeyaa e pulaaku. Kono non hannde ka fewndiɗen ɗoo, moƴƴereeji heewɗi jeyanooɗi e pulaaku, si woppaaka woo haray faytindiraama e moƴƴereeji woɓɓe goo, sikken ɗum ɗon hinaa moƴƴereeji jeyanooɗi e cosaane fulɓe. Wano si en ƴettii mawɓe men ɓaawo ɗoo, woni ko Gine ɗoo, woni ko Moritani, woni ko Senegaal, hiɓe yiɗunoo woondirgol kelmeeje ɗe mi jantotoo ɗoo seeɗa. Ɗum ko wano musiɓɓe men ɓe Ferlo ɓen, ɓen ɗon haanii ɓe accaali ɗum ɗon. En nanay tuma ɓe faalaa woondude, hiɓe waawa woondude hakkunde maɓɓe e Alla, ɓe ronka waɗde, kono ɓe woondirtaa pulaaku ngun ɓe ronka waɗde. Ko anndingol hiɓe fiɓi pulaaku ngun e maɓɓe ɓuri huunde fow. No e woondoore nde ɓe waɗata goo, ɓe inna pullo hulataa, pullo fenataa, pullo wujjataa, pullo tooñataa, pullo no hersa, pullo taƴataa enɗan, ɓe watta ɗon si senndoore arii, kala ko rimaa maa hino rennda, si pullo senndii o ɗawataa. Ɗum ɗoo no tawaa e jikkuuji ɓen mawɓe on tuma woondiraynooɓe e pulaaku. Nde tawnoo ɗee kelmeeje ɗoo jeɗɗi hiɓe huutoraynoo ɗum. Ɗum ɗoo no holli no jeyaa e cosaane men on peewal, nunɗal, tentinii needi. Pullo ko anndiranooɗo needi. Ko ɗum waɗi, si ɗen takka ɗon toɓɓere ɗiɗaɓere nden, lannditoo ko honno pulaaku tabitiri haa hewti e men. En hollii ko honno ngu tabitiri e nder ɗee kelmeeje ɗoo jeɗɗi, sabu kamɓe hiɓe fiɓunoo e maɓɓe wonde pulaaku waawataa tabitude si pullo on o woodaaka. Pullo on o woodataake si pular ngal ngal woodaaka. Ɗii ɗoo ko yaaduɗi. En waawataa wowlude fii pulaaku ka pullo alaa. En waawataa wowlude fii pullo ka pular alaa. Innugol tun mawɓe am ɓen ko fulɓe waɗaali goɗɗo pullo. Pullo ka ka ƴiiƴam e ka ɗemngal. En fow non en nanay no innee ɗemngal ko wonkii leñol. Si goɗɗo aadike hannde rewugol fulɓe ɓen, hinaa wallinirgol en gooto gooto hirsa. Ko tuttingol en ɗemngal ngal wonɗen yewtude ngal, haray hannde kadi pullo alaa. No gasa hara mawɓe no gaay ɓe maandi leƴƴi woodanooɗi, ɗi tawata hannde goɗɗo wowlataa fii majji. Hinaa fii si yimɓe majji ɗi mulii, yimɓe majji mulaali, ko wowlooɓe ɗemngal ngal woppi ɗemngal ngal wonti goɗɗum ngol. Awa ko non pulaaku ngun, si tawii wonii ngu tabitay wano holliri nii Hajja en, en dolnoray piiji ladan. Menen ka AGIBEL en, mi anndintina ko kawtital gineyankewal fii ɓantal binndol e lellingol ɗemɗe taakanje ɗen. Meɗen jikkinori innugol si pulaaku ngun tabitay, ko maa ɓiɓɓe fulɓe ɓen ɓe jannga Pulaar, ɓe winnda e Pulaar, ɓe maandina, ɓe yewta Pulaar ka nder ɓeynguure maɓɓe. Mawɓe men ko non ardiniri, haa si tawi hannde hiɗen tawi ko wowlen fii mun innen pulaaku. Mi anndintina Ceerno Saadu mo Dalen e Ceerno Samba mo Mbeya, ɓe yahaano ka woɗɗi, ɓe ƴettuno tun alkule aarabu ɗen, ɓe yeƴƴiti ka ɓaawo suudu, ɓe ɗaɓɓi karambol, ɓe lesi alluwal, ɓe winndi ɗon ba siññiiƴe mimara. E tawi ɗum ɗon ko e Pular woolaa. Layini Pular ngal e nder dawla Fuuta Jaloo on on tuma. Tawi yimɓe ɓen ɓe winnday, ɓe janngay e Pular, hay si tawii on tuma nun hiɓe huutora binnduɗi humondirɗi e alkule Aarabu. Kono non ɓe ƴetti kadi ɓe yuɓɓi gimɗi. Cosaani kala ko woni e Pulaagu e ko humondiri e diina, ɗum fof ɓe ƴetti ɓe waɗi ka nder gimɗi. Hannde mo janngi gimɗi Ceerno Samba Mombeya, ko humondiri e diina piiji buy, si tawi o faami gimɗi ɗin, haray o fiinii hoore makko. E ko fii honɗum non tawata hannde enen en lannditoto si Pulaaku tabitay? Ɗum ɗo holli hiɗen maapi seeɗa. En yi'ii wonde hiɗen lo'ude. En yi'ii wonde Pular ngal, ngal fewnike e nokku ka tawata bee miijitoɗen fii maggal. Hannde, aditiiɓe yewtude ɓen holli no metti fii yaa yewtude e goɗɗo Pular, hara ko Pular tun yewtoton. Hay ko woodaa kon non e Pular, si mi lanndike ɗoo goɗɗo yo yewto lan rewro téléphone makko on, ko adorta ko 622. E 622 non no woodi e Pular. O inna lan ko 00 44 45 e non non non. O annditataa wonde himo waawi waɗde nden limoore ɗon e ɗemngal Pular. Ɗum ɗon ko huunde nde marɗen, nde en haanaano luɓaade. Fii kala en anndii ɗemngal wuurataa e ɓaawo luɓagol, kono non ko marɗen kon, hiɗen haani huutorde ɗum hara en luɓaaki.